Bandiraɓe leñol on jarama on beltanama no fewi on jaɓɓama e kubaruji meɗen dammuɗi bana wowa yen dara toɓɓe 10 ɓurɗe mawnugo nder leydi Nigeria hande altine walla apnde. Min Nase Yusuf Usman jaɓɓoto on yelanto on jamu e kayruji ɗuɗɗi. Puɗɗiren e ka caɗele nyamdu nder leydi Nigeria. Hukuma faddaki mosle nder diwal Kano andira Kano State Public Complaint and Anti-Corruption Commission walla PCACC doggini biɗitol dow ci'e sigago nyamduji nder lumo Dawanau nder hukuma pamarka Dawakin Tofa to ɓe tawi nyamdu ɗundu masin nyukkinandu ko ɓe tuumi dow ndu suɗama ngam foɗango yimɓe caɗele ngendam. Ba hukuma kan andini ka jabti ci'e ɗen ma ɓe ɓeydi biɗitol dow maka. Amma kadi ci'e tawraɗe e nyamduji ba nyebbe soya e kaɗɗe walla cittaji e ko nandi e non fuu accama. Toɓɓere men ɗiɗawre, Laamiɗo Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ƴewnitiri kore horejo leydi Nigeria Oluremi Tinubu andina gori ko hosa jabruɗe kanuɗe dow caɗele soyde nyamdu e ɓillare rento e jiɓago faggudu nder leydi Nigeria. Laamiɗo on wangini ka sarde girla kore horejo leydi on nder diwal Kano hande altine walla apnde. O wi kamɓe ardiɓe ɓe ngodi laabi certuɗi ngam yottingo bolwe maɓɓe faago horejo leydi Nigeria. Kadi bo andingo kanko kore horejo leydi dow maka ɗum go'o nder no ɓe pamtinira horejo leydi caɗele ɗe ummatore gontiri. Toɓɓere men tatawre nder kubaruji men dammuɗi dow Fulfulde Network. Wankore jokki nder galluje mawɗe nder leydi Nigeria sabu ɓillare ngendam ko rarani saɗugo nyamdu e jiɓago faggudu. Galluje ba Lagos e Kano e Minna e ma goɗɗe fuu sukaɓe e rewɓe gurtake dow ɗate ngam hollugo mette maɓɓe no leydi jiɓori. Mi andini noon hanki dow nder diwal Kano rewɓe ɗuɗɓe sanne gurtake e ɓe mboyana gomnati dow towtugol coggu nyamdu ɓurnama tamseje andiraɗe gurasa ɗo nder diwal Kano. Toɓɓere men nayawre nder kubaruji meɗen dammuɗi dow Fulfulde Network. Dotti en woylare Nigeria ley dental New Arewa Agenda taskitake ngam fottugo e horejo leydi Bola Ahmed Tinubu ngam gewtidal dow jabruɗe hoytingo caɗele ema waddugo ragare soyde rento raddini leydi Nigeria ema kadi caɗele faggudu. Bano dottien ɓen andini ko ɓe jaranta horejo leydi on so ni naftirama no hani wadda e bayli tilimɗi nder leydi Nigeria. Golloɓe walla huwoɓe hukuma faddaki guyke ka National Drug Law Enforcement Agency walla NDLEA nder diwal Borno woyla futnange Nigeria andini nangugo goɗɗo sippanowo saggarle en guykinoje. Non ma hukuma kan andini nangugo debbo goɗɗo cawuɗo walla reedujo e debbo marɗo ɓikkoy tatoy e woɓɓe rewɓe tato sippoɓe guykinoje faago saggarle en. Gomnajo ɓoymajo diwal Kaduna Muktar Ramalan Yero andini jaɓɓitago jam'iya PDP lundika mawka nder leydi Nigeria e nastugo jam'iya APC laamika Nigeria. O andini dow jayjayde X ɓoyma andirano Twitter dow kanko e hoore makko suɓi accugo jam'iya kan ɓawo nde o yewtidi walla o haalidi e sobiraɓe walla sehilaɓe mako dow siyasa. Muktar Ramalan Yero lamake diwal Kaduna hakkunde hitande 2012 yahango hitande 2015 ɓawo mayde gomnajo diwal ngal Patrick Yakowa sabu haɗaru pirowal. Yen pay yeso nder kubaruji meɗen dammuɗi. Hukuma polisaɓe nder tayre Abuja lamorde leydi Nigeria andini yarugo kippol dow bononda en to ɓe keɓi bawɗe nangugo yimɓe 317 tumeteɓe e bonne. Jagorɗo walla bo komisinajo polisaɓe Abuja CP Bennett C. Igwe ɗowi agal polisaɓe Operation Velvet yaruɓe kippanɗe dow cuɗorle bononda en to gidan dambe e fattude deydey e ma zuba. Nder biɗitol maɓɓe ɓe nangi finkaru walla bindigaru e kaaƴe malfa 15 jungo goɗɗo mo o wi kadi kanko o ballitowo rentoɓe wiyeteɓe vigilante. Yen pay yeso nder kubaruji meɗen dammuɗi. Lokotoroɓe walla nyawdoɓe suklaniɓe ka hakkilango rewɓe nder gallure Abuja lamorde Nigeria doggini wankore hande altine ngam hollugo soyde jaɓugo diidaɗi kesi ɗi hukuma kakkilano ha jamu rewɓe tiggi. Diidaɗi kesi ɗin hawti e hewtugo duuɓi 2 nder kuugal ɓawo jande to jaaɓi hattirde hidde hukuma kan fondaɓe ngam dunga e lattago lokotoroɓe walla nyawdoɓe maskiɓe. Non ma hukuma kan ɓeydi ceede register windugo podol ngol gila naira 29 yahango naira 300. Yen pay yeso nder kubaruji meɗen dammuɗi. Goɗɗo debbo Nigeriajo anniɗo wadgo jahangal e mota gila gallure London nder leydi Ingila yago gallure Lagos ɗo nder leydi Nigeria andiraɗo
pelumi nuubi nasti nder Africa. O taskitake tokkugo nder leyɗe Africa 17 to o waɗata jahangal kilomitaji 1200 bo o woodi niyya yottago gallure Lagos nder lebbi 2 garoji. Debbo on mo duuɓi 29 ummake fuɗɗam lewru ndu'u gila gallure London nden bo kadi yo yeli yottago Lagos ɗo e lebbi 2. Kubaruuji meɗen dammuɗi kaaɗen ɗo e ngo'ol ngol coftal ɓalli Kenya alat walla dewo. Leydi Nigeria dulli bosesel ƴettugo desawal walla kofiyel AFCON 2023 timmina Kenya alat ɓawo nde leydi taskitindi fijo ngon leydi Cote d'Ivoire dirɓi Nigeria 2-1. Nigeria arti nastingo tamre bol gila pijowo yesojo Trust Ekong nder silmaji 38.